on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sugay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni eno woniri yo jaam kisi Allah gona meɗen bandiraɓe fulɓe ñalawma arte bandum mboɗo sikki son jii oɗo nokku oɗon gandi ko nokku gowaɗo arede holmo gardannoɗen ɗo mo jooɗuɗen o ko on gardanɗen ɗo ko sehil men ceerno Chérif Dia mo ganduɗa ɗo e diwan Kajoor na amti tawede ɗo o waynomo yiyedema en garte makko Salla lamɗo jaaɓi gandiraɗo joom timgal lamgal fertu guitema jiya fertu guitema jiya wonti marka e aduna o yimɓe batti ɗum namnade bandiraɓe on ceerno namnade Chérif Dia ko jahanoɗo jilluji makko e tourneji makko cuuɗiɗi ɗi mbawa saktede Allah artimo e jaam e cellal o tawtede jaam e cellal ko wona ɗum ko oɗo nokku ko heewi ene golle hen eɗen gandi en gardinɗo e makko e saaha mo ganduɗa bandiraɓe hewɓe ƴamanoɓe lefol laamu ko ɗo adduno ɗumen won hen kadi ɓe Allah hokki ɓoɓe hewde ɓe jii ko wino ɗumen ko en gartiɗo ñalawma hande o gaga fertu guitema jiiya ko wona ɗum ko ceerno Chérif Dia ina andira to banggue ittude dabare e nder ɗeɗo ɓawde ɗe jiiɗon e ɗeɗo baɗe ɗe jiiɗon ko wona ɗum ko omo lotɗo yimɓe humiɓe omo lotɗo yimɓe ha mbawa udditade omo lotɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko yilotoɓe lefol laamu ha Allah kadi wawa ɗumen hokkude e bandiraɓe haɓantoɓe ko wiyete ko bonande yiltoɓe kayitaji ɗanle e ko nandi hen haade konngol ñaƴata ko joomum ceerno Chérif Dia bandiraɓe almuma heeɓen namtodoma amen gandi on ɗo gonɗa e nder aduna o amen gandi ko sirlu nawma amen gandi ko lamɓe nawma min mbawa saktude Allah artirima ko waddi fof konngol panta e bandiraɓe ma haade men nadde e yewtere nde alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmani aduna en calmani kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah en calmani kala biyowo mbimi e mbimami e 5 continent ji ɗi foof ɓe calminama en jiiɗa innude si en guinni tan eɗen mbawi jumde wadde mbiyeten ko tan en calmani aduna en calmani Pindi TV naɓe Seydi Abou Diop min calmini on mbiya min jewnino wondiraɓe eyyi kono alhamdulillah ala to yano artiɗo wonno gonga alhamdulillah woɗɗo yimɓe jaltuno tan seeɗa kono alhamdulillah fof koye golleji he tan gonɗo togo min gonɗo min jiiɗa innude toon kono ɓen ɗon soɓe jii en tan eɓe gandi ɓe calminama ɓe ñaganama Allah moƴƴere kadi min beeɓe min beltima eyyi min beltima e tourné hen no fewi min beltima kadi e teddugal ngal ganduɗa fulɓe teddani en ngol kono alhamdulillah bisimilla moɗon kadi e bundi Kajoor Seydi Diop ana caméraman uji ma foof inchallahu taala caméra on ko Djiby Dieng jogui ɗum Ali Fall montata a yetti fulɓe kono minen amin gandi to janoɗa to won hen ɓe gona fulɓe holno liggodirɗa e mabɓe hol sababu baɗɗo ha ɓen woɗeɓe cohluma ha nawma ha gonɗa toon ko gonɗa toon ko eyyi alhamdulillah neɗɗo sa joguima ko ganduɗa hande ko pour yimɓe foof eyyi ala e saago gona neɗɗo kumputiɗo Allah no walli yimɓe wona langue goto yimɓe mbawi banggue français o yimɓe ene eto hen banggue anglais o hande yimɓe ene eto hen banggue arabe yimɓe ene eto hen langaji kewɗi hawsankore ko kala tan yimɓe ɓeni hen eto no fewi ɗum noon ko ɗum dokki Allah noon alquran wi zalika fadlun minallahi yutihi man yasha ɓural Allah ƴettata ngal hokka ngal mbo wela Allah waɗi sutura hande kala ɗo neɗɗo tegi koyngal mum tan ɓe ganduɗa Allah waddiɓe toon tan ma ɓe mbawa haaldu e dow sutura saabi liggey men oɗo Seydi Diop mbo namni ko sutura woni min e ma ko France wiyata ko toi et moi wonko ganduɗa goɗɗo fotani taɓɓidde enen namni sutura saabi liggey o kombo sutura hamba gasi woɗɓe ganduɗa koode mabɓe
koɓe gabbi ko koɓe natanta ko so saktima tan mbawata yettoyade toon wadde ɗum taki wandiraɓe hewɓe enen ndentine won e sutura ko pewjata ko ɗo ɗum siwa parde yo won e nder sutura ha keɓa hen enen jiɗirɗa inchallahu taala mi haali nane gardidi aɗa amte addude yimɓe ene ɗeɗo ɓowde ɗiɗo luwoji saaha fof hunde ne waylo joni ko saaha politique ko saaha toɓoji ko saaha waylo laamuji ko saaha wiyeteɓe ñaami kalise tuumaɓe holɓe ɓuuɓa wawde addude ɗo saabu a jotta ko balɗe ɗiɗi walla jamma kuuɗo taw ane ɗe ɓowde alhamdulillah ɗeɗo ɓowde hande soɗin joguina ɗemɗe eɗe kaala ɗe cetto ko mawni eyyi maɗi guinno kono ha fa rek en duttoto sirru oyo mbo o mbimami sekkere suuɗa ɗum takata neɗɗo ena heɓa ni no yiɗiri tawa ala ko kewi eyyi ɗo mbo kala ari ɗo eyyi alhamdulillahi rabbil alamin eyyi kadi neɗɗo kala ko waɗi watti wasani ko yiɗon ɗum ɗon kadi koko fina tawa wodi yewtere wotere mi haalino hande sa yi ɓokki hande pour jiya ɗum heɗum woni ko pular wiyata ko ɓogorogel ene famɗi jiya ɗum tan ena toƙƴi eyyi ɓuuri hewde a arat tan jiya ɓokkiki ene mawni taw woni sagata ɗum noon wonko tindenta faade ñippude neɗɗo laamu hande woɗɓe ganduɗa hay banggal lambo o zuuroɓe ɓe ɓe kala neɗɗo arat tan e kolob wona ɗon keso arat tan yikkito ɗon eyyi lambo o neɗɗo arat tan o naata hen tan pour gemba makko mema leydi tan ara tan o yekkito ɗon tawi ɗon ono wiyete nawleɓe mum banggal liggey neɗɗo ara e nokku mbo ganduɗa kombo ono wiyete kombo liggotoɗo omo tawi ɗon temedere yimɓe ara tan wood darde nde daari e nder on ɗon société ɗum wotno woniri ɗon eyyi te kala mbo yeddi ñagude Allah mbimami ka wasi ko laaɓi eyyi ñagude Allah koko woodi du'aw koko woodi eyyi kadi koko laaɓi tos du'aw yettinanma ɗo yaawi ɗe ganduɗa aɗa fotno yettoyade toon duuɓi sappo jottoɗa ɗon e nder lebbi du'aw ñabbu wona e ma ñabbu ono fotno wonde e ma hande duuɓi du'aw ara yaccina ñabbu o Allah sellinamo ko yaawi du'aw ara tawa ko neeɓi o yawna ɗum tawa ko niɓɓi laɓɓina ɗum eyyi tawa ko lugguno raɓɓoɗina ɗum natta luggude tawa ko satti webno ɗum ɗon ko duwaw tan wawi ɗum e te alhamdulillahi rabbil alamin ko yimɓe gandirano ko hanki e heccanki ila yawmina haza yimɓe nane ɗum meeɗa waylade ko Allah okkuno en ko Allah siwa jabtude ɗum eyyi min ko Allah okki kam ko so Allah jabti ɗum mami accu wadde hande ɗum ganduɗa Allah resni en ɗum ko ɗum wallodiral e julɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah waɗan en sutur Seydi Diop to janɗa to mi haali ayiɗa haale soɓen keɓodir toon banggue WhatsApp ɓen kewno liggoyade ko banggue ɓuwana kewano andude gande men ɗeɗo e sahani jaaɗa toon nawɗa toon eɓe hareji banggue diwanuji banggue leyɗele ko nandi hen nden ɓe jii aadi ɗum ɗo beele ɓerɗe mabɓe ɗeɓano fayida ne adano haade mabɓe andude ko mbawɗa eyyi alhamdulillah haɗa andi araɓe mbiyata ka iktashif tara woni ya huncu jiya sa yiɗi laaɓe ya huncu sa hunci ko barma ko tan jiya ko jiɗɗa yiide ko eyyi alhamdulillah mi yiɗa neɗɗo membotoɗo Seydi Diop min jinmi ko neɗɗo mo ganduɗa jogui haaju mum omo yiɗi haaju o yo safra min kala nodduɗo ka wiya kam dara kadi ceerno mi membo min jeeyi téléphone am mi meeɗa forsude neɗɗo ar liggodiran mi meeɗa forsude neɗɗo ar mi ligganama bisimilla ma e dow wasde membade bisimilla ma e dow haaju ma o Allah no waɗi ɗo tawfiq sa nani tawfiq arab woni kawragal sa nani kawragal noon hande woni kala mbo Allah wadduma waɗa ɗon kawragal waɗa ɗon ittifaq kala ko ganduɗa immima e ma faye makko
tan ma Allah waɗan ɗum on wiyete tawfiq eyyi te lolle ɗe hande ɗa kala eɗe mbawi e aduna leydi woɗɗi hande comme Australie soɓe goni e jamma eɗeni en e ñalawma soɓe goni e ñalawma eɗeni en e jamma lolle ɗe egginama ɗe nawama ha toon ɗe nawama ɗe kala ɗo miijiɗa e aduna he hande alhamdulillahi rabbil alamina ɗum en jottoytako toon ɗum kadi en duttoto sutura somi jooɗima ɗo hande miɗama innana yimɓe so wona tan yettudeɓe dow teddugal ngal ganduɗa ngal rewi hakkudam e mabɓe ɗum en wawi haalede kono mi hutodira e kaari ɗum wona liggey Seydi Diop to banggue guittugol dabare to banggue ittude humre to banggue wallude neɗɗo ha daña golle wallude neɗɗo ha laamu moƴƴu ko saabi onon ko leɗɗe men ɗe kuuto ɗon kono ɓuura noon kewani hutorade ɗum eyyi haɗandi hande alquran Seydi Diop ko riski aɗa itta ɗum aɗa totta ɗum n'importe neɗɗo bawɗo wonde foof saabi alquran koko laaɓi sa ƴetti alquran a totti ɗum neɗɗo mbo laaɓani kala no wofri hen Allah an ka responsable o ɗum taki hande alhamdulillah noon neɗɗo sena janga neɗɗo so nari won wonande janggo foof sa jangi ɗum gaccuɗa ɗum amma memboye ka fotani membade te alana ɗum e wadde alquran o adi jange ɗum koko fina tawa ɗum an ka jibudinaɗe hen ndende mawnuɗa noon ka ɓurɗo hono wiyete wittude joni battuɗa eko tawɗa ko eyyi joni noon hande ɗum ɗo ene wawi tottede mbo kala hay mandilowo ene wawi tottede ɗum jarowo sangara ene wawi tottede ɗum hande mbo kala gujje trian foof ene wawi tottede ɗum yimɓe a wona tan dariɗo darde nde e ganduɗa kala jikku bonɗo walla kala bonande wonde neɗɗo mbiya a poñat neɗɗo guitta ɗum kono noon alquran koko hiri alquran saɗa totta ɗum min somi daranima mami andu ko kanduɗa ko e kako handani beele ko alquran o walla ko on wiyete walla ko ɗeɗo len ay woɗɓe ganduɗa hoodere ma namnaki mema alquran sa woni neɗɗo mo ganduɗa ka coɓɗo ka ɗumin alquran sa ɗum memi ɗo ɗum fotma naf ɗon ɗum loratma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ko rubba qari alquran wal quran yal'anuhu heewi ɓe ganduɗa ene janga alquran taw alquran o ena huɗo joomum e wadde ɗum noon ko gueɗe ɗe e ganduɗa sa andade aɗa wawi lorde neɗɗo Seydi Diop mandi andani hande woɗɓe ganduɗa koɓe lootiɓe ha ɓe maayi e te koɓe ko loototo joomum en mbawa labde jiyani heewi eyyi ɗum wonko addi ɗum wonko memnata e hoorema ko jeyaka hen ɗum ɗon dowɗo ɗum yaltani joomum wawata wonde neɗɗo funtata hoore mum gandal fenata neɗɗo fenata ay gandal ko tabiiya khuliqat kama hiya koko taga a faami koko woodi ala ko waylato hen e joni noon sa waɗirin ɗum na fotirani ɗum waɗirde goɗɗum no wawi tawde hen ka yiɗa wadde neɗɗo woto funtodire kala ko ganduɗa wona gonga wona ko laaɓi sa natni hen neɗɗo tan Seydi Diop aɗani ɗum loron yo Allah muslu en e ɗum yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV yewtere gande men fina tawa ko musidɗo men Chérif Dia joom ƴewgal laabgal biyetegal Ferto Jiya kanko joɗoɗen an kam Ferto Jiya o mawni yaaji hankkandi hay ɓe gona haaloɓe pulaar mbatte wiide Ferto Jiya alhamdulillah mi waddama e Touba goto ono wiyete Belgique miɗa andi o badduɗo amen woni intermédiaire hakkude amen o wi kam Ferto Jiya miɗa ɗum namno Ferto Jiya kam soɗon jiiɗi haalde ɗum e Touba ko hono kaldirton ɗum woodi no haaldi ono wiyete konngol ngol mi wawa hen rewtude ombo hawa hen eyyi joni ombo hawa dal e konngol he
kono de piranmi ɗum ngol kadi de mbaɗanmi ɗum ngol o yii ɗum o andi ndeke ɗum nanatno fertu njiya ko ɗum ƴewgal ngal ngannduɗaa ko ngal hono wiyete ko ngal laaɓngal ko ngal tonngungal andi nanma ko gonɗaa ko e dow mum sabi neɗɗo kadi ko ɗum yiɗata neɗɗo kadi Seydi Diop woto mbo hottan e darnude ɗum ɗon ɗum moƴƴani sa darndi hikka jooɗo dumunna eyyi so tawi tan dargal ngal mbaɗanaɗa hengal laaɓi won e kongal ko wi kongal holluma ko eyyi kongal longinma ko ya joofo ɗum jahana ɗum ono wiyete mbaɗaya ɗum esi hodde daranam wona noon neɗɗo wona kala ɗo tolniɗa tan daara sabi ena haafa tan neɗɗo e rawhan mum jaadi sa waɗi ko rawhan ma yiɗi ɓoydon sa waɗi ko rawhan ma añi goɗɗum tawma hen ka yiɗa a jarama ceerno Seydou Dia ɗum noon ngal ɗo daawal ko daawal gadanal kono daawal gulngal jaw daawal ɗimmal ngal alay sago gartan hen woni haade moon yaade e leyɗele goɗɗe oɗon balla joomumen to banggue fondede laamu oɗon balla joomumen mbasa uddede leydi moon inayi coow inayi caɗele mbaɗe noon hol ballal joguiɗon hen e beele ɓe gawi moɗon woni daawal men ɗimmal ngal eyyi alhamdulillah Seydi Diop haɗa andi en duttoto haala koko mbimami joni woni sutura min mi yiɗa neɗɗo mbo ala sutura neɗɗo wasortako président are am ministére are am neɗɗo kala ko jombinɗa hoorema ɗum jombuma eyyi dowɗo noon mbo kala almudo haydara fotani mawnude e muɗum minen mbo kala jooɗima ono wiyete jooɗima yeeso amen eyyi mbo kala an hoorema a hutodiri e mum kono noon e dow sutura eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin enen hande ɗo e leydi he e juuɗe yimɓe nani naata ɗoɗo a faami ono wiyete a faami ɗoɗo poti nadde ɗo e so min jiɗmi ko sa ari tan ya gonɗu mi innata inɗe ayi ko kalduɗen ko wat feere timmina aadi eyyi coow o noon ene heewi kono ni ne foti yarude tan yarata alquran jangani en wal akhiratu khairul lak min al ula e toujours wattanna ene wodi solo wattanna hunde do foti hatirde do jimo goto arab wi ka khitamuhum miskun li zaka nashhadu awaqib al umuri dawman tushhadu ay hunde to gasrata do ko don andate ma fot moƴƴi walla moƴƴata ma wel walla welata hay sada defa ɗum noon ko ɗum kalanmi ɗon Seydi Diop a jarama yeewiyankoɓe Ayaw Pindi TV koye daawal ɗimmal daawal cakkital yewta nde gonɗen ceerno Serif Dia min certa e ma taw min namnaki komin namne tawi yo min namne eko yimɓe namnata ma eko kolluɗaɓe ɓe jii ko gaga ɓowde jeeɗiɗɗe lolle nayyi ɗe ganduɗa ko ɗen kewɗa addude ɗen kewɗa gollorade so tawi mi faamima taw ko lolle nayyi ɗe goni ɗo ko mbawɗa famde bandiraɓe e majje saabu hewɓe ne taskiɗe hewɓe ne gandiɗe hewɓe kadi jiɗnade e majje eyyi alhamdulillah Seydi Diop joni ko ɗum ɓowde ɗe adiɗa wiide ɓowde jeeɗiɗɗe eyyi ɓowde jeeɗiɗɗe ɗe pirata ko haɗa andi kala ko jiiɗa hande e aduna limore jawɓire ene woodi hen solo eyyi komi mbiyata ko chiffre 5 arabe ne wiya ɗum chiffre 5 français ne wiya ɗum numéro 5 eyyi woni limore wattunde jowi ɗum ko hunde e jiiɗa naat e détail goto ene ono wiyete ene tardina en saabi cikkumi ko kedderɗen ko e hojamaji natti hewde joni noon ayi ɗen ɗon ɓowɗele jowi hande wonko liggotoɗa ɓokki hen fof amma asanki ƴetta less mum ƴetta dow mum ƴetta rommet mum sa nani rommet woni dow ha para kadi cefa hen bangeji nayyi ɗi fof ɗin bangeji nayyi kanƴi taari neɗɗo
ɗin ɗon hande neɗɗo wawa yaltu bangeji nayyi funnague hirnague rewa worgo dow less joni noon ko ɗum hande kañum on wiyete kañum taari neɗɗo an cakkiɗa ko less asman dariɗa ka jahataka e dow leydi saɗa joli kuccittaka funnague noon ko rumtima ko hirnague rewa e worgo joni noon hande ayi ɗen ɓowɗele yidde ñippu neɗɗo e nokku ñippude neɗɗo Seydi Diop wona laamu tan e golle muɗum kala ko mbawɗa wonde aɗa yiɗi ñippede ɗon kono noon dowɗo arsigue ma nani ɗon neɗɗo sa ñippama ɗo arsigue ma ala sa ñippama leydi ndi ganduɗa arsigue ma ala ɗon walla o nokku liggorɗo on lorima ɗum taki hunde ma fawe e gandal so ala gandal ɗum ko ɗum musiba narullah joni ɗeɗo lolle nayyi yimɓe ceerani hollir ɗum hande kala ganduɗo ceerno Chérif Dia kala ganduɗo Fertou Dia ceerno Chérif ne andira ɗe lohle nayyi alhamdulillah ɗeɗo lohle nayyi noon ko ɗiɗi e ɗiɗi sa wi goho ɗiɗi tati nayyi sa fecci ɗum laabi ɗiɗi joni dañata ga ɗiɗi daña ga ɗiɗi eyyi joni ɗiɗi gote ɗe e ko lawƴude neɗɗo ha laaɓa kala ko tawi e ma kala ko ganduɗa jeyaka e ma lawƴuma ha laaɓa joni noon ɗiɗi goɗɗe ɗe ko mbasnaɗa ko fotno ko yettade e ma to ponnoɗa nadde ɗo ɗum fooɗatta ɗum nanno ɗum e ma e ko ɗum kadi lolle ɗe ganduɗa sa lootima ɗum hande so rewi lawol a fotani memtu ɗum aɗa foti joɗade lebbi 10 e jeego ɗum woni hitande kama lebbi ɗiɗi walla lebbi 4 lebbi 10 e jeego hitande kama lebbi 4 sa yeehi noon handen sa welama kestatina e ɓeɓe ganduɗa noon ayi neɗɗo Seydi Diop wat ko France wiyata ko fidèle wat fidèle nanga omo nanganirɗa ha yottanama to jiɗɗa yottade ɗo eyyi ɗum taki ɗon mami yetto woto yimɓe eyyi mi salmini Demba Wade mi salmini Seydi Moussa Diallo mi salmini Hawa Sy Maymouna Ba yo Allah waɗanɓe tawfiq e taysir amin eyyi kama waɓena noon somi limi ɗo miɗo wawi yaade ha limore temedere joni noon ɗum woɗɗo tolnoɗa rek hakkilma ma a faami ma wot tombo yeehi alhamdulillah kadi koɓe yimɓe tedduɓe e wadde lolle ɗe en jiiɗa yawi foof woɗɓe ganduɗa hande ɓene nder aduna he ɓe mbawa ɓeni membo a ɓeni padiya haal sa haali ɓe mbawa tongade ɗum ɓe jaaha ɓe kaala ɗum taki hande comme gandal haal ko nafata ko mbasa haalde ko saktata ko sa sakti tan natti wonde gandal wadde ko ɗum nafoore nde tan woodi hen solo Seydi Diop yo Allah waɗan en nden ɗon nafoore jarama Seyif no wayno musidɓe men guilnaɗe mintaji ɗi gasi kojomaji ɗi gasi kono foof dey alay saago min namnoma konngol hakkude ma e gollidiɓe ma e jiyande cowɗi no heewi gollitteɓe no goyto min noddi ka min keɓani min leldi sadak naggam min jeyani min mbaɗi min keɓani komin ponno heɓde ɗum ari ɗum arani onon gollotoɓe ɓeɗon goyto kaari waɗanama yii ko yiyanno ko jokkitani ko fonno wadde ko e nder hendo ngo hol ewnago panta hen e kadi leydi men ndiɗo nde tolni hande ɗo to banggue politique o to banggue hareji ɗi e to banggue caɗele ɗe hol wasi panta yimɓe eyyi Seydi Diop sankiɓe ko ɓoyani yo Allah yurmoɓe yafoɓe amin eyyi won musidɓe ganduɗa koɓe ustiɓe e accident goto yo Allah yurmoɓe yafoɓe Allah harnaɓe aljanna ɓe gañiɓe hen yo Allah safuroɓe ruttaɓe e sagoji mabɓe kono Seydi Diop yimɓe yo ɗaɓɓo e ndenko sukaɓe hande ɓe eɓe jiiɗi tampande udditare e te e renaki aɗa wawi ɗo huɓɓede joni maya joni mayde yawde wondi ko ndondiɗa ko a hattanani ɗum
araɓe mbiyata ka sa rondima ka hattanani hela keccima eyyi rondo ko mbawɗa jettinoya ko mbawɗa ko jettinoya mbaɗa ɗum gotel hande kala nanaɗo ɗo hande comme fertujiya o so weddama kala ko ganduɗa hoodere ma ena hattani ɗum tan ama haalani ɗum wota diwat e dow wasde yidde golle ma eyyi ɗum waɗi ya gonɗo o mo ganduɗa Allah waddima e mum ya ɗum heɗa so on poti haaldu ma on kaldu so on poti wat a faami kadi mbaɗon eyyi kono ndenagu yo yimɓe ɓuuri hen tinnade no feewi heewi ko jeeta Seydi Diop ɗe maydele ɗe ganduɗa koɗe kersaniɗe fof ko wasde ndenagu neɗɗo sa mahi galle ma ha feewi a waɗi nder valeur goɗɗo solo ɗaɓɓu garde wona ɗon walla caméra de surveillance e ko ɗum noon no wodiri e zahir noon wodiri e batin ay joom bourde wi ka wiqayatullahi agnat an mudaafatin ay nden ka Allah ko noon e ko ganduɗa nani ɗo a faami kon ɓuuri tiddi ɓornade mekeñeji eyyi mi anda mbeɗa saɗa andi kowoni mekeñe woni wutte jamdi ganduɗa sa fellama natata ɗum noon ko nden ko Allah wawi ɗum nden ko Allah ko noon e kani ɗo ene anda ni foti waɗirede eyyi kadi caggal ɗum en calmani Sénégal fof en calmani aduna eɗen ñaago Sénégal yo Allah waɗan en ɗo jaam saabi enen ko jaam tan Sénégal andi Sénégal anda ko wona jaam saabi yimɓe tedduɓe goni ɗo hande kala ko mbawɗen hebde kala to mbawɗen yaade Sénégal waɗi en ɗum e ko Allah wawni en ko ayi ɓe wawnuɓe en ɗum jiknaɓe nani ɗo ubba Sénégal ɗo ɓe goni hande kamen liggi ko ganduɗa mbawɗa ɗo yaltude nafoya gonɗo Paris gonɗo Allemagne gonɗo tone kono alhamdulillah fof ko yidde nafodirde e yimɓeɓe so tawi tan ko haalate ko sababude goɗɗum yalla yo ɗum rota e dow meɗen so natti wonde nafoore en cohlani Seydi Diop inchallahu taala non paami ko Serif ceerno men Serif Dia gondunɗen en jaafoɗon ɓowde ɗe mbiyannomi ko jeeɗiɗi kono haali ko ɓowde joyi o haali lolle ɗe o haali on nani en jettimo en jarnimamamo jetto jiguiɗen fuɗɗima laɗo haaɗi noon en ñaaguima Allah kala cababinɗo yo Allah hokku ɗum ko yilto hen ko Allah waɗa hen barke Allah uddita Allah waɗa hen jaam ko ɗo katten yewtan nde ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi